من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن. Teddungal tawata mo teddiringal ngal fuutata. Teddungal tawata mo teddiringal goɗɗo waawama jaɓitande. Yo Allah teddinir en ngal ɗo. Ɓaawo ɗum ɗon, en weltike, en yetti Allah fewnuɗo en e ɗum ɗo, tawnuɗo en e ɗum ɗo. Na enen tun woni e nder Belgique, ma e nder Bruxelles ɗo. Ñalaande golle, waawen accitude golleeji meɗen, aren jooɗoɗen ka suudu Allah. Yo Allah waɗu njoddi nde jonde ɗo, hara ko naatal en fof meɗen aljanna. Ɓaawo ɗum ɗo, hiɗen weltano Allah adduɗo en e ɗum ɗo. Wallahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ñande weeti wo, tawi hiɗa hiwrani diina l'Islam, innu Allah a jaaraama. Sabu Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, ma ɗo. Aya gooto mo on tigi annditata ko Allah wi'i, jentoɗen mo moƴƴa. Anndita mo ñande ɓe, "Wala tamutunna." Ko satti wo, ko satti, wota maayude e tawoyaamo, "illa wa antum," si wona hara onon, ko honɗum? Ko honɗum? Muslimun. Ɓe na hara hiɗa mari euro, ma ɗa mari dollar, ma ɗa darni cuuɗi, ɗa mari duplex, ɗa mari otoje. Wala ɗum dey. Ɗi a jaaraama. Ñande goo no waawi weetude no Nelaaɗo maaki ɗon. On tigi weeta ko o julɗo, kiikiiɗe hara wonti keefeero. O maaya o naata yiite. Wo goɗɗo no golla golle yimɓe aljanna, haa lutta hakkunde makko e aljanna, o yeru embere cuɓal, ma sogonal. O golla golle yimɓe yiite, o naata yiite. Goɗɗo no golla golle yimɓe yiite, haa lutta hakkunde makko. Joué haalanna ɓe na kaari gañi. Ɓe ya joué kono. Kono inirte Lagine, Lagine ɓe joué kono, ɓe perdi. Nafi. Yo Allah dandu en enen kadi sifa ɗum ɗon ka diina men. Amin. Lagine ɓe wakkilike, ɓe mari équipe hikka non, ɓe mari pay koy. Ɓe joué, ɓe domini, ɓe woopi biiji ha. Ko honɗum landoyte ga fen? Ko hombo gañi? Ɗo kadi enen ɗo. Wata gooto e men fellitu dey. Hande ɗen jogii microji. Woni ko o maayi. Ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓeten ko. Ko ɗum du'a gooto hino ton goɗɗo so sujjiike leydi. Ko yaawi ɓantaade o, ko yaawi ɓantaade yo toro mo. Allahumma rzuqni. Allah, mi torike ma arsikan husnal khatima, battane moƴƴo. Ko yawɗa ɓantaade o, sa waɗi subhana rabbiyal a'la, ɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neliraaɗo wonande yurmeende, wonande nde ngoota geefo. Seede nelaaɗo ko yurmeende nelira e meɗen, piihun kun en wattanta hakkille muɗum. Ɓe ni wo kala salminɗo waqtu, kala waqtu mo salminɗa, jannga Ayatal Kursi nde wootere, duumoɗa e ɗum ɗon, wo haray ko tonngu ma e naatde aljanna on ko a honno? Ko a mayde. Yamna'uhu min dukhulil janna illa al maut. Hay huunde haɗata mo e naatugol aljanna sina maygol ngol. Kono hara ɗum ɗa o wakkilaaki. Si innama ɗo jooni, hino yeeyeede ɗa, ma goɗɗum no yaltiri ɗa, ka intérêt hun heɓoto. En wakkiloto ɗon. Intérêt ɓuru heɓugol aljanna. En fof ɗen hooli Allah, ɗen hooli Qur'an, ɗen hooli Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe inni kala duumiiɗo e muɗum. Ko tonngu ma a naatude aljanna ko a mayde. Hay so tawi hiɗi fota yeru embere toɓɓe ndiyan ɗan ko woni ka maaji fof. Goɗɗo e men no waɗi bakkato haa yewti ɗo. Ko kalla. Gooto waɗa ɗum. Jooni ɗi fof ɗi yaafaama. Ɗum ɗon kadi yettataama 2 minutes. Kono hara woɓɓe haray no hawji hay ɗum ɗon heɓata. No dogude tun fii ko hewtitotaako kon aduna, parce que ko doggol yalta kay ndaarugol si yaaray ɗa, yaaray ɗa. Annda si waɓɓude hikkotooɗo on o tawete. Mawɓe meɗen ɓen ɓe maakay mo daɗi o dandaari haray o daɗaari. Allah yen daɗu danden kadi ya rabbal alamin. Ɗen juula e oɗo addanno en ɗi moƴƴereeji, ko en duumo e majji. Satta hay seeɗa non. Ko hawjuɗa, awa hay sa immike jooni a yalta e woni waɗol ka hoore laawol. Ma waɗoya sa yaltoy hara yeggitaari waɗugol ngol. Ɓaawo ɗum ɗo ɗen du'anoomo kanko e ɓeynguure makko nden fof e kala farilla dewgal sunna e farilla. Yo innu neene e baaba on jaaraama, mi weltanike on, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi. No woodi ticket hoy si koy koolaama e bani Aadama, hikoy metti ittugol. No woodi piiji si ɗi tuuniriima, hiɗi metti laɓɓingol. Si goɗɗo etike haa dewgal mum tuunirii ɗum, laɓɓinoygol ɗum welataa fii. En kadi yo Allah okkor en ko du'anoo en ñande surrooɓe arti. Ɓaawo ɗum ɗo, hannde ko 20 lewru suumaye. Nde ñande mi hawrondirno kadi tawi ko 17 suumaye. Nden ñande wiɗen ɗen haani manditade on tariha ɗon. Ko nden ñande gere arane ɗen waɗi. Hara ñande 20 suumaye kadi nde hewti o, "Aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun." Joni noon, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe fokkitino fi udditoygol Makka. Ko sinama joni fatuhu ko udditugol, mana naadi l'islam on ton. Te landike joni en andi ko mawɓe men ɓen naadi l'islam e nder Fuuta Jalo. Joni noon ɗo hari heferɓe ɓen ko kamɓe jogino doole ɗen e nder Makka. Ɓe jaɓari harno yara. Ɓe yehi noon ha heferɓe ɓen kudani ɓe honno leydi, ɓe inni on natata ɗo hika. Ko watta o yo waɗu. Tawi noon Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe wona prêt fi waɗugol gere. Sahaba ɓen tawi ɗum welari ɓe hande kadi. Joni noon inni yo ɓe waɗu sulhu, yo ɓe famondir joni. Tawi Nelaɗo faalaka natirgol Makka, hara ko doole ɓe natiri. Luttayno ka tariha, o inna ko ɗum ɗo waɗete. Yahoya ha o bonta ɗum ɗon few. Allah inni, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha." Hari ko o sariya ɗo, kono mi taw oɗo no satti e hoore jiyaɓe am men. Joni mi itti. O yiltitike. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi ɗon fallondira satta ha ton. Na ya innu si mi yiltitike ɗo joni, ñande go kadi mi wola e goɗɗum tun ɓay mo andi satta e la. Ndaru maslaha o. Sa ndaari a tawi ko sa yiltitike wondori e nafoore ne yiltito. Allah himo addi, hay si a wondu, si a wondi a waɗata hunde. A yehi he a ndaari a tawi ko waɗugol hunde nden ɓuri moƴƴu. No nattake, ko watta o yo waɗu. Ɓe inni ɓe waɗi condition ji maɓɓe ɗin fop majji. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam accepti ɗi fuu majji. No tawano hay ko ɓe wanno ton ko sattuno e sahabaɓe kon, ka Nelaɗo winno sallallahu alaihi wasallam, "Min Muhammadu Rasulullah," sallallahu alaihi wasallam. Ɓe inni a ittanayi men ɗum ɗo, par ce que so tawi ɓeɗen anduno ko Rasulallah non ko a Nelaɗo Allah, kere watta. Non fop ko ɗo woni e luttude, fop ware ɗon, ɓeya no hebli to, ɓe yaari hikma. Sahabaɓe yii tun kañum ko metti ko Nelaɗo hayni yeeso. Ha Seydina Umar ari inni, "Ene Nelaɗo, a fodano ma wondema en uddita e Makka, en naata e Makka. Joni no hino ɓe sakki kiyan ɗo." Nelaɗo ɓe moosi, ɓe inni, "Kono noon mi innano ma koy ko hikka. Mi inni ma tun en naata, kono noon mi innano ko hikka. Ko hikka." Ɓe ɗumannade, ndaarde ɓe. Satti ha satti, ko nu Nelaɗo waɗi. Hombo ɓe diisinoyno, tawi sahabaɓe ɓen fof ala koye famondirede. Ko sonna ɓen ɓe yiltitinoy mum. Mi sikki hari satti ka. Ɓe tawoy sonna maɓɓe. Nene hombo? Nene Ummu Salama. Ɓe inni, "He, haray de sattiri ni. An ko honɗum wiwɗa ɗum? Ko honɗum woni avis ma o?" Inni, "He Nelaɗo, andi ko ɗum waɗi." Joni noon ɓe yimɓe ɓe arti. Ɓe arti few, ɓe naatari nden hitande ɗon. Nden hitande hikkitoy toon ɗon noon ka raɓɓingol qissa on, Nelaɗo noon hebli. Tawi joni décision on na umra. Décision on ko honɗum? Ko udditoygol Makka. Ɓe yaadi e guluuje 120. 120 000 personnes. Ko nga ko wiyata ko armée jusqu'aux dents. Ngon, o hooti o yeeto e bandeji ɗin ɗo inni ngal ɗo noon. "La qibala lana bi Muhammadin wa man ma'a." E mara affaire few, Muhammad ko arɗo ko hikka. Ko eti ɗe wo ko eɗen, oɗo o naata hikka Makka. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗi stratégie molanaɗo. Ɓe inni kala goto kala e sahabaɓe yo huɓɓu pitilum gotum. O ɗum woni joylol, bougie honni. Yo noon si ɗum ɗon huɓɓama, camito e gokkoy ni, falano koye dartade, kono tawi wawata. Ɓe regili ɓen noon, ɓe waɗi ɓe à côté, ɓe feƴƴi. Ɓe ari ɓe hewtoy noon, ɓe antuuri Kaaba on. Tawi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no janga, "Qul jaa al haq wa zahaqa al batil, innal batila kana zahuqa." Hiɓe jogino, Nelaɗo no jogino tuggordu, tawi ko ɗum hande kadi noon ɓe woni e liɓirde ni sanamuji ɗin. Tawi nden ñande sanamu 360 hino ka suudu. Tawata hara kañum adoto ƴewgol ka hoore suudu Kaaba ɗo noddina, hara mara probléme. Ɓe ndaari cenɗe ɗen fop. Ɓe yi'aari mo few. Tawi jama on no ɗuuɗi himo woɗɗiti. On sey tawi beɓe maaka ɓe ini, "Ayna Bilal bun Rabah?" Honto njaatigi am woni Bilal? Nelaaɗo e sallallahu alaihi wasallam e Bilal, hari ko ɓe njaatigiiɓe, hiɓe welduno ado Nelaaɗo neleede. Ado Nelaaɗo neleede, hari ko aden e njaatigi mum. Nelaaɗo ronku ko ƴewna e hoore ndu suudu Kaaba, sina o maccuɗo ɓaleejo, ɓi ɓaleejo. Ha Nelaaɗo naɓi kongo, ɓe inni, "Afikumul jahiliya." Han joni jaka ngol majjiyanka ko hino e moɗon. Bilal ƴeewi noddini. Mawɗo gooto no ɗon, keefeero geddo Allah. Tawi fof nanngaama, joƴƴinaama hannde kadi. Daga hoore suudu Kaaba. Tawi ko on mone ɗon o wondi. On mone ɗon woni ko muusi mo, ɓuri ko joƴƴinaa kon comme prisonnier de guerre. Bilal noddini hannde kadi ko ɗum woni ko sharafun ma ba'daha sharaf. Ko teddungal ngal Nelaaɗo jonni Bilal, jonni o couleur ɓaleejo, gooto heɓitata e sifa makko ila yawmil qiyama. Ɗum non tun yoni, si tawi ko man 1000, Hakkunde nulaaɓe e annabaaɓe, taw yeggi ɗo Arabu ɓen ko njowo mari to. Njowo. Déjà nokku on ton ɓe seedondira ko nayo pet woni ko ɓuri e jiccude kon. Pet. Ko lutti kon fof wona Arab. Jooni noon ko leƴƴi jelu woni e nder aduna Allah on fof. Enen kadi sen heɓi ton jooni gooto, aray fanɗa goy. Parce que no woodi leƴƴi ɓe mara ton hay e gooto. Ɗulle wona ɗum ɗon fof woni ko ɗaɓɓa kon. So on ƴetti ga Qur'an fof, iwruɗa wo ko iwruɗa. Hajju Allah alaa e ɗum ɗon. E an maaki, "Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Ko ndaarata ko golle ma ɗen hannde kadi e ɓernde ma nden. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam non, hiɓe faala jonnitude mo be teddungal e muɗum. Fiyoni hiɓe maaki wo, "Anzilu nnasa manazilahum." Ɓe inni wo kala naatoyɗo ka suudu muɗum sokiti, fa huwa amin. On non o warataake. Woɓɓe dogi naati ka cuuɗi mum soki. Ɓe inni terteɓe. Ɓe inni wo, "Man dakhala dara Aba Sufyan fa huwa amin." Masha Allah. Aba Sufyan nde ñande yewtino fi makko go kadi ka Ghazwat Badr. Oɗo kadi ne Aba Sufyan toon ni wano coup d'état ji hino waɗa. Ma wano yiiro toon ni jooni changement de bureau ji hino waɗa. Janngo, fewndo ni ko ɓeɗo woni président musidal ma mo jetta, ko njaatigi am jetta exemple e maɓɓe ɗo. Hannde ma mum fof hoolike ɓe ardini ɓe waɗi ɓe ɗon. Janngo si on ittoyi ɓe hannde kadi, ɓe hannde kadi ɓe duwaka wontude kam e woni ley. Hannde kadi few. Ka yaha conseil ji dow, dow, dow. Haray ko toon wonoyɗa hannde, parce que hannde kadi ɓe anndi gunndo leydi ndin few. Goɗɗo kadi si ardike ɗo association fop, haray mo anndi ko woni nder ton on fof. On o duwaka hawkireede ni. Ma mi ƴetta misal goo, adiiɗo wonde président juulirde nden ɗo, hannde kadi mo anndi situation. On so ari hannde kadi mo haani hettugol teddungal e muɗum. Sifa wano wa non, non, non. Ko ɗum woni anzilu nnasa manazilahum. Jooni noon ne laamde noon Allah ƴetti doole ɗen fof o jonni men. Ko honɗum, maza tazunnuna anni fa'ilun bikumul yawm? Ko honɗum sikkuɗon min kadi mi wattitoto on ɗo hannde? Ene, mi waray on, ka hannde kadi mi dahay on, ka mi yeeyay on, ka mi maccinɗinay on. E fer ɓen ko honɗum inni? Wo akhun karim wa ibnu akhin karim. An ko a tedduɗo, ɓii tedduɗo, musiɗɗo amen ɓii tedduɗo. Ko fii jonnugol en enen kadi, ñande yahata haa tawata a tooñaama. Ñande haa tawata a ɗalaama. Ñande haa tawata a bonnaama innde. Piiji ɗin fof a yehi haa aɗa waawi yottaade. Ko ya anndi to ko Allah daali kon, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ƴetta ɗo hannde kadi. Ɓay Nelaaɗo yaafino, min kadi mi yaafike. Anndita ka Allah daali e suratu, ɓe lanndi non hannde kadi saabiije ɗen fii udditugol ngol, aray suudu Kaaba non. Jogiiɗo, ɓe nuli Sayyidina Aliya yo yahan saabiije ɗen. On yahani saabiije ɗen, o yayni kañum alaa jonnude. Sayyidina Aliya muni haa doole lani. O nangi mo, o ɓoyli mo, sey ni o wara mo. O ɓoyli mo haa o jaɓi saabiije ɗen, o addi. Tawi waɗ ɗum jonnitoy ɓe. Sayyidina Ali e taƴidi foofaango, o turniri ɗon kadi. Ko o hewtata, o tawi oya mo ɓoyluɗo, o jaɓi saabiije, hay on gaynaade moƴƴintinaade. O hewti kadi. O inni hin saabiije ɗen. O inni ko honɗum? A jaɓi saabiije ɗen, ko honɗum addu ma kadi? O inni ko Nelaaɗo inni woy mi artu mi jonnira ma ɗo, tawi ɓe jaɓitirɗe doole. O inni, "Ƴe, Qur'an tippi Makka o, ko woni Makka, suudu jogotooɓe ɗen saabiije ɗen sotta soka on ɗon, noddina ɗon, ɗum ɗon ko kamɓe jogii." Ko ɗum so yii wano wa Saudi, no fecca pecce tati. Feccere goo, ko marɓe ɓen, ko ɗon tun ɓe woniri. On yiyata karamokoojo no yalti e maɓɓe. Famille Cheikh Abdul Wahhab on kadi, ko ɓuri kon karamokooɓe ɓurɓe luutde ɓen fof, haray ko senngo ɗo woni ko yaltiri. E ɓeeɗa kadi ɓe jogiiɓe ɗo ka marsude. Ka laamu kadi ko non. So on calcule ko ɓuri on ka meɗen, sina tout dernièrement ko fuɗɗi sansugol. Laaminooɓe ɓen ko ɓen laami. Julnayɓe ɓen ko ɓen woni ko julnata. Ɗum na ella non. Kono ko foti non hara si ɓeeɗa feƴƴi arayɓe ɗon men kadi hara hiɓe gayna. Haray moƴƴi. Ko fii no hejjire. Mo men men ko waɗani en kan ɗo timbi e timbo e labe. Ɗum ko fii no hejjire, ko fii no geɓoy hettore hara hay gooto ɗalaaka. Hara ko antiye. Iza jaa, si ari, nasrullahi, ballal Allah ngal, wal fatu, e uddital Makka. Si ɗum ɗo waɗi, ko honɗum watta? Wa ra'ayta nnasa, a yiyay yimɓe ɓe, yadkhuluna, hiɓe naata, fi dinillahi, ka nder diina Allah, afwajan, guwe guwe, ma dente dente, ma jamaaji jamaaji. Si ɗum ɗo waɗi, fasabbih bihamdi rabbik. Haray subben hino yetta joomi ma, inna alhamdulillah. Vraiment, je te remercie. To ngol ɗo, ɓay ngol tippike, ko balɗe 80 waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe faati. Jooni non Fathu Makka ɗo, ko ɓuri e jiccude kon ko ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗorno hajju maɓɓe wadaa on. Aaya non sakkitiiɗo tippaade on e nder Qur'aana on fow e fottangol karamokooɓe ɓen, ko aaya on, Seytaane o longini lan, wata o nani on wona feere sakko o faamini on ma feere ka gollitiron. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴereeji ɗen balɗe 20 hooraaɗe ɗo. Yo Allah taw hara o jaɓani en. Yeru ko lutti ɗo kon kadi, yo Allah on newnan en, okka en doole e cellal e wawgol waɗugol dewe ɗen kadi. O itta kala ko wiyetee ngaameelo e meɗen, o waawi wurnitugol ɗe balɗe ɗo, o okka en kadi jemma ɗaɓɓa ɗon e nder majje. Wassalamu aleykum wa Haray min mi alaa ɓeydutude ɗo ko ɗuuɗi. Haray ko seeɗani mi yewtata ɗo, haray lande ɗen ara, parce que jonde nden ɗo ko eɓɓaande, kono si en yi'ii ɓee ɗo yeeso meɗen ɗo, e kadi ko fewndo tan moƴƴingol, hiɗen hattonjini e moƴƴingol fewndo ɗo. E ɓe yewtii ɗo yewtere, yewtereeji ɗuuɗuɗi, ɓe attori ɗo honɗum taho, ɗen ɓeyda kadi du'anoɗaa ko ɓe darii ɗon. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydu ɓe hakkunde meɗen, o okkora en battane moƴƴo. Ɓe yewtii ɗo yewtereeji mi waɗa e ujaala tinna tinna ni, mi ara ka landagol ɓe ɗo, yo ɓe jaabano en lande si no woodi. Ɓe yeetike en ɗo yewtere maɓɓe ka fuɗɗagol neɗɗanke yo si iwtii ɗon kadi, ɓe ari ɗon kadi, Qur'aani yeeti en ɗo no weltina en kadi tawde Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ɓaayi wi, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ko ɓuri teddude mon ko ɓurɗo hulde Allah. So hinaa ɗum, wallahi hannde ka aduna woni kanko o ɓurete ka aduna ɗo, yahe laahara ka taw ko ɓuraaɗo. Wallahi haray no wojjini gite. Ko qaayida arɗo no, "Inna akramakum indallahi atqakum," ko on ɗon fankinta neɗɗo.